do woni leful men sappobol. En puddorima inde Allah jurmotodo jurmitodo. En juli e ko makko burnado Muhammadu yo jam e kisal gon e mum bido. On barado ngam dandude fitandu mum ko chahudindo. On barado e doz hisnude jawdi mum ko chahudindo. On barado e dow tabitinde neddankagal mum ko chahudindo. Etiyankobe men teddube on chalminama inde on manama e jettode. Eden jetta genon de hoki en sembe e kattane e wawde jokkude hono taro deftere professeur Abu Bakri Musa Lam dew iniri sawru gandal. Jarano den ko e hello chapande joyi e jenayi e rogere dimmere deftere nde happade pinal fere fenginde no fewi. Eden chiftina tan falindi gaaci beldi nanaton di ko mabu sudu pate hono musiddo men Hadi Samba Tabakali mo juude guriki ene hufi halirde nde musiddo mon Sherif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba leñol. Kanko cernal sernabe hono professeur Abu Bakri Musa Lam o wi caggal yahudi en grek en e koye mumen hay sinno ho kanyum en battindi jokkundirde e misranaabe ko cifi e mabbe ko ene laabi cer e wiide danni yanke bottam bonijo biyetenodo Eredot misranaabe ko nguru balewu jogino te cukili mumen ko karliidi gonno ko Eredot seti e misranaabe ko non ene foti wattede hakkille sabu wana ko nani walla ko jangtana ko ko yiri gite makko caggal nde o fecciti leydi mabbe gila kerol mayri rewo ha kerol mayri wargo ndeke non ko haali ko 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 laabano feewi te Eredot andirano ko baban tarikh sabu ko heewi e ko halno e lejji di o yillino laati ko gonga wan andube tubo koobe bi ko haali e misranaabe hanki ko waawata wonde tan ko jumre kono min gandal bide sikki kan haala ene faawi ene waawi fiyede hello sabu ala ko doka fawi biyetedo Strabon kanyum ne ko danni yanke wonno no Eredot ni kanko ne o yillima misra e wiide makko misra naabe hanki ngonano so wana koyngal jaltungal e choppinaabe e choppinaabe non e hunoko walla kudol grek en hanki firtuno ko balejo so tawi ko e firongo jarwaka kongol gol firtanno ko yeso sumgo e nange e demgal mabbe kambe greken so tawi ko non bien don misranaabe mbawa wonde so wana balebe te iudi mumen fofi foti jeweede ko wargo wana funnange walla rew Rome enne ko kali ko serani e ko grek en kali ko won e goto e mabbe wi e choppinaabe e misranaabe njeya ko e lejji burdi hulde redu sabu njeya ko e yimbe burbe bawludi nge do jattore firti ko nde on windata nde tawi nange balebe fuddima yande
e on saha ko kambe Rome en jimno Misra dum non ko chagal jibinede annabi Isa Herodote yillino Misra ko e teme dande joyebire hade annabi Isa jibinede Strabon kanyum yano ton ko e dubi seda chagal jibinede annabi Isa dum do hollirta ko Herodote Strabon de jilli Misra nde tawi pinal leydi ndi e laamu mum dañi dubi ujunnaaji nde be njahata ton de taw Misra naabe jillundiri ko wana gotol e leddi bodeji konnodi rewo e funnange leydi ndi kono dum fof e waade non tawi mbaadi mabbe waylaaki baylo gol kadawol andude hollenyol gonnugol lenyol mabbe sinno no won hen birata ni ko lenyol bodewol be gonno gile e awalan be mbawanno tan ko beydade wujude sabu be burno wawde jullondirde e on saha ko e leddi bodeji tawde pinal mabbe wonno tan ko e beydade abbitade bangi funnage rewo leydi ndi e wiide wone andube balebe o do jilik mbay mbay hakkunde misranaabe e wodebe satinobe dumen e woppudebe wargo leydi mabbe be pengi laamorgo laamorde mabbe rewo leydi ndi ene jeya e gede libde pinal mabbe te ngoppani ha nyifi dum bom ndeke non e fannuji fof balewol misranaabe hanki to lasli ko hunde nde wawa amnade dum burata labde ko nde duttiden e holno misranaabe hanki e koye mumen jitortono e iwdi mabbe e mbadi mabbe misranaabe hanki nangi ko taniraabe mumen ummi ko e nder Afrik e wiide mabbe ko worgo be gummi sabu be mbiyata worgo ko leydi geno wala leydi maybe Alla mabbe burdo darjude e burdo mawnude e laamu tatabu hono amen ummi ko wargo e wiide mabbe leydi ni ganduda ko ton ledde ciura e pudata wana amen tan be mbiyanno ko ton ummi Allahji mabbe tokosi kewdi nangiranodi ko penji makko ko wargo wonno iwdumumen kanyum enne Misranaabe hanki meda jumde ha bi ko rewo wala funnange ummi dum hay sinno no jiruden dow sedani wana andube tuubo kobe itno sinudu dum tawama wanata Misranaabe jali noma funnange rewo leydi mumen ha jetti e mayo Ofrat ko non kadi be jalori no worgo leydi mabbe ha be diwti nokku tebbitorde nayabere kono julirde be mahani dine mabbe e dane mayo nilgo be mahani baade non hakkunde leydi mabbe e mayo Ofratgo dum do ene jeya e gede kolliroje wonde be peccano sikke e iwdi mabbe e jidigal mabbe e leddi konnodi wargo mabbe hay sinno deedin leddi be boyi habde e mumen kabdigal ittata jidigal no wana andube tuubo kobe cikirtani ko adi ko fof Allah mabbe e penji mum fof ko balewol burnongol yumdude be dokkanno dumen e der nate be natanno dumen hewi do amen wala Osiris natira ayawo gorko balejo kurum mo ware morande asta hono Isis ene sowirteno debbo balejo Misranaabe hanki dokkuno bodewol mantingol tan ko seto hono sheydani mo ganduda ko kanyum herori kala ko fati e bonande e musiba e pinal Misra hanki
sette be banno dum ko gaño Osiris laptudo e totonodo telbinde kala ko on yinno wadde e mojjere mbabba ngabu e mbabba tugal da beje de sette hewno moltade umumen ko bodewol gaptarol ndoketeno e pinal misra hanki ndeke non tawdi alla misra nabe ko balejo wonno te kala ko aptori ko bodewol roketeno misra nabe hanki ko balewol burno horsinde dum ene jeya e ko mandinta ko balebe be gonno sabu neddo mo hakkille mum diftaka wawa burde yidde ngurungu wanangu mum yantude e dum misranabe e der won e inde mumen kolliri ko balebe gonno won innete nodo joftine e balejo wala bodejo no ham balejo wala ham bodejo ni de do inde ene jeya e gede birtude andube tubo koobe wiyobe wande misranabe hanki ko wadebe gonno wadejo wawa wiyede George wala Jean balejo sabu dum nguru tubako ko mbode wutan wawi wande wawa bawlude do nguru balewo balewu kurum kanyum wawi wajude wala bawlude ko dum addani tubo koobe hewde serndirde yimbe mumen sukundu ko balebe kewani wadde sabu sukundu mumen ko baleru kanyum en fof darnde wala goddum ko wana nguru ha joni dey misranabe hanki kaadani don en jido wande e bale yanande seti gadano natobe misranabe en enen goppani en natal lejji gandanodi e on jamanu hitande ujunere e temeddidi e chapande jeddi jenayi hade annabi Isa hono ngal natal kadi nani e yanande Ramses tatabo gurnodo hakkunde hitande ujunere e temeddere e chapande jette nayi fay hitande ujunere e temeddere e chapande joyi e tati ko adi jibinede annabi Isa ko lejji didi bodeji gondi e lejji didi baleji buri hawnade e galdo natal non ko misranajo o e etiopinajo o nandi nguru hay chomchidi be borni di ena wayno kodi gotini galdo natal ne beydima wirtude andube tubo koobe darinobe e wojjinde misranabe hanki wana wodbe ko misranabe e koy mumen kolliri wonde to bangi lijji be limtanno koye mabbe ko e lejji baleji do kam ene laabi cer wana maham neli e mamudu ko misranabe tigi ndokki tubo koobe wiyobe ene gojjina dumen be fenande nange hore kellew mbiyen tan enen gandal dum hawani en sabu ummi be der redu Afrik njidi e etiopinabe mbawata wonde tan ko balebe so en deftima taweten ko lural ala hakkunde hoddibe misranabe e misranabe e koyumumen to bangi iwdi e mbadi wattindibe be kambe fof be kawri ko misranabe hanki ko balebe gonno te jeya ko e dongre Afrik de be gona lenyol jillingol ummoringol Europe wala Asi yeso seeda ma en ji wonde gon mijo hay lejji baleji koddi hande e nokku badono hirnange Afrik ko hen gondi fitotobe e yidde wojjinde misranabe be non won ko be jejjiti tanirabe mabbe nyamannobe momiji woni maybe misranabe be balli mumen nyobbano
kanyum en pechano sike wande ben ko balebe gonno sabunde be kemno ko way non fof be jarrib tono so balewol mo be gaddana o ko balewol gongi tay gonga e on sahabe cikkitano wande ko be gonduno e nyaw fof sellat so won tuba ko be biyata balebe ko nyamobe yimbe nyamannobe maybe nyobbabe ene mofta dubi temedde ujunnaje potani jalde dumen duko mbele misra nabe hanki ko wadebe walla balebe gonno juuti kono dum fofi e wade non hande karallagal e gandal jettima e nokku mo ganduda hunde nde ene wawi labbinede cer guru kongu wawi wonde fof so ngu sunnorama kabirde jogade hande de andeto kongu woni kono de Ramses adda pari mbele ma nyonkoro gonnodo e wunnude bandu mum o ware ala fof ko sunnaka e mum wiyama ni e der redu makko ko wayno simme tawama hen te simme sikkete no ko Ameriku ummori sangande laade Europe naabe batti wefade ha ton e wiide toppitinodo no safrira ko sukunu makko holliri wande kanko Ramses dimmo ko bodejo mo sukundu soyru o wonno dum do non ene debi jalnade seeda sabu Ramses de sankotonde tawi temo dini te hay nyekko e bedda ene andi wonde sukundu temo dindu no wawno wade e cukagu jomum fof tawata ko ranwital kono andube wadbe sunninobe Ramses gilo ko boyi gandinino wonde ko sukundu Ramses tawama ko soyru wanno non ko nde o nyobbete mbele ma bandu makko was nyolde nde ledde kutoronode de pudindu wiibe sukundu Ramses ko soyrube ene ganduno ho kalmido ko kono yidde mabbe wojjinde Ramses foli non dal mabbe e dum eden baawi jokkude dum do holko woppi nguru subi sukundu poddo ni naywude so tawi ko balewol wala bodewol jewete ngal do namdal hakilantewal Cheikh Anta Diop namdima dum kono o diwi don sabu o jettu guri nyobbadi misranabe hanki o sunnori dum en kabirde makko o holliri wondi kodi baleji di gonno e batu ndadda nongo e wuro kere e hitande ujunere e temedde jenayi e chapande jedde nayi ngam jiptude iwdi e mbadi misranabe hanki Cheikh Anta sakti golle mum andini kadi wonde kala jiddo fawde gite mum e majje omo bismuy dum e liggorde makko wonde Dakarunde ha o rutti e jomi ko o yiani hay gando Touba ho goto e wiyobe misranabe hanki ko wodebe gonnobe biyande ke habdibe makko kulimo hande o buri sikkede ni ko andube Touba koobe mbadi no wadi ni ene gasani tawobe kaadani e sunnade guri misranabe hanki tawi bombe ciggi jiije meje mumen e gede godde iwde balli mumen nyobbadi di Alla mofti ha jetti e mon ko wawi hen wonde fof ko be jiti ko aben cuudi dum be calima saktude dum dum do non hollirta ko gedel gotel sinnobe tawno guri di ko bodeji gonno tawanno ko be bayyini dum gila ko boyi so be dejjiri no be dejjirini tawata ko be danyani sagoji mabbe bandam en holto non dal woni hapibe misra hankibe kapima fulbene dum non fotani hawde kala kumpitido gele fulbe
ko adi ko fofi ebe cheri to bangem badi e pinal e balebe heddibe be rewi hen ko gila tubo ko be nati Afrik be challenge mandi mumen be kabi e mumen ha nde be polno be fof ko dum do addani andube be nundani wala wadbe be gona andube ni etade happade fulbe itta dumen e leddi baleji watta dumen e leddi bodeji ma en janyo hen so Allah jabi e lefol men sappo e gobi non salli ala Muhammad.